bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe alhamdulillah bil alamin en dañi ko ngawɗo wadde kala e saaha arde ɗo e ngoɗo men wuuro amdo malango wuuro Fargo wuuro ceerno men calmina Saydou alhamdulillah bil alamin tawde jinnare men ceerno Salif Mouhamadou Seydou Daro yettademo salmindemo juurademo fargal e ƴeftude ko ƴeftanno dental ngal ko moftanno juuɓeɓe oɗo saɗa naftoro hoɗɗum ɓen sahabaɓe ceerno alhaji Seydou radiallahu taala anhu ɗo yewtitno gila gurdunaji mum goto ko tawi nokku muɗum wuuro mum diwan mum o yewtude muɗum ko tongi alhamdulillah bil alamin wadde hande o ina naftore wadde hande kadi Allah nawni oɗo men alerte ko ganduɗa sappo lewru mai itawneɗi e nogas e jeegom woni ɗo wuuro men Daro ko weltare monde no fewi no fewi no fewi no fewi ten Salif ganduɗa ko woni belti ha woni mbimen aɗa ten Salif ƴetti jewte yo wondi koto kanko hoore makko no mbiɗan kaati makko inchallah hande sen gari salde men ɗaɓɓirmo ɗum te sen ɗaɓɓi en keɓat nde wonno ko nafoore julɓe ko nafoore bandiraɓe kala noon ceen Salif caggal nde kalninɗa an gona samdirde julɓe ni gartana en oɗo won ceete ko mo Saydou tadi yadun jinnae muɗum diwan firde to janggi hoɓe janggitno wonno ceerno Oumar Sène han kadi ha faami tan inchallah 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 alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Samba ɗo hande kadi mi weltima no fewi nan cam mi weltima no fewi e mi salmini on mi juurima on hay appareil ji mon ɗi gadduɗon ɗi mi salmini ɗi mi juurima ɗi saabu holɗum ɗi ummi koto guiɗo am koto ceerno am jokrogal am faade Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu ta'ala anhu e dendagal famille Sidil Hadji Hamad Saïd radiyallahu ta'ala anhu hande kadi miɗo jogui weltare mawde seede miɗo welti on jii hande tagore arde dawande kam ɗo nde kono noon miɗo weddi ɗum fof miɗo werli ɗum fof mi ara mi hokka on haqqe mon e haqqe dental ngal alhamdulillahi rabbil alamin mi weltima no fewi mi salmini on mi juurima on miɗo bismo on gila eto ɓerɗe ha eto terɗe ha e foof ko suuɗi e ko feeñi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi min Mouhammad Saïd Seydil Hadji Hamad Saïd radiyallahu ta'ala anhu neɗɗo wawa sifademo ko wawata sifade tan ko hoore mum seeɗa kanko neɗɗo wawamo sifade a sifoto hoore maɗa ɗo fodde ma o ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin yidde mo Sharif Al Hassan yidde mo ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin Sharif Al Hassan taw meeɗino mo wiide ceerno min de kala nde luttitimi Mauritanie so Allah hokki kam ɓiɗɗo gorko ko an innirtumi mi reftina hen ceerno Ahmadou Baro Sidil Hadji Hamad Saïd wimo bisimillah an sa rutti a Mauritanie ma ko ɗo ɗum waɗi kanko o ferani ceerno kila o arani Daaru Hijrati o nokku o no wiye Kunkande ko ɗon o wonduno mama am o biyeteɗo Saïdou Kandiaye on kañum ko kañum laamino leydi ndi on sanga toon taw follima ko ɗon kañum laamino leydi ndi on noon woni jinnaɗam debbo o Maymouna Dia min dañami ko toon en 1949 Allah waɗi noon en 1950 Sidil Hadji Hamad Saïd radiyallahu ta'ala anhu soppigol ɗo laawol o wi ɗum fi sabilillahi ko laawol Allah ngol ɗo laawol o soppi ɗum dew hayre ɗo wona ngol laawol ngol ganduɗon ngol nden hitande wuro ngo ɗo sijja en 1950 min gari ɗo ko 1950 woɓɓe no ene mbiya taw miɗo yaara lebbi 6 woɓɓe ene mbiya ene yaara lebbi 6 hen tan noon tan wonirta degete en gandi ko 49 ha 50 Allah waɗi nde jontumi nadde alqur'ana Sharif Al Hassan wimo aadi timmi ceerno Mouhammad Saïd manani o wi ceerno El Hadji Hamad Saïd wimo jangginanammo qur'ana ha o wawa ɗemgal mon ngal makharijal huruf moɗon ɗum ina moƴƴi no fewi jangginmo ha o yetto e nokku mi ara mi nawa ko ɗum waɗi kanko Sharif o jangginimi ha e nokku o siftiniri ceerno balbom ko ceerno jaati siftinirimo Allah waɗi ceerno ittimi ɗo nawimi toon to Madina waddimi toon e ceerno Ibn Omar min goni ɗo ceerno Oumar Diallo ɗo
ha Allah waɗi Sharif kadi nde wonno yi ceerno no yiɗiri alqur'ana no himmiri alqur'ana no yiɗiri kadi sukaɓeɓe fof ceereɓe ɓe mbawa makharijal huruf o dañi ceerno goto o yi ɗum kanko Sharif ga weli gara ga ko capato o itti on ne kadi o wi miɗa yiɗi jahanami to ceernam gondanami e ceernam jangguinana ceernam on ɓe mbiyanno ɗon ceerno capato minen mbiyanno Mouhamadoul Hassane ɗum ne kadi ceerno kadi waɗi min e juuɗe makko min e ceerno Ibnu Oumar Allah waɗi min goni ɗon noon dumunna ceerno wi joni ene sohli ceerno Ibnu kañum yaha Hudallahi to ceerno Alhassane Hudallahi fof ceerno Oumar jangguini min ceerno Aliou Sow jangguini min ceerno capato jangguini min nde ceerno Ibnu yeehi toon noon to Hudallahi jaami to jokkoyde alluwal ngal to ceerno Ahmad Saïdou Ly ceerno Ahmad Saïdou Boubou Ly ɗon ne kadi ko lewru tan wanmi ɗon ceerno neli ceerno Sadalam yo ar addami ga Sharif Alhassane mi jokka alluwal ngal gay ɗum waɗi garmi jokkoyde alluwal ngal gay ga Darou Hijrati min e ceerno Sadalam gardi ñande hen haɗo Darou Hijrati ɗo Sharif ne kadi jokkanimi alluwal ngal nde Allah waɗi deftumi hen alluwal ngal mi dañani rende Qur'an o sanga ceerno wi joni hankkadi desnal mol ngal ko resndo Mouhamad Saïd to Sharif to joni hankkadi yonti o ittami ɗon o nawmi o jangguinoyami taw hankkadi miɗo woddino gay e ceerno Ahmad Diallo on wonnomo ceerno joɗɗinno to Maymanata to on ne kadi fuɗɗima kam jangguinde gay defte ko wayno Lakhdari e ko wayno Ibnu Ashir e ko wayno Muqaddimatul Izziya kanko ceerno Ahmad Diallo o jangguini kam ɗum ceerno Ali Kiiɗe on ne kadi ko ceerno Ali Kiiɗe ko gandaɗo koɗo Madina ɗo o leeli koye adiɓe feññinde Allahumma anta salam to Fuuta to o jeeya ko ñaabina on ne kadi jokkanimi defte ɗe o jokkanimi ar-risala ha jettimi e damal fuɗɗode ɗo tan nde gasnani ceerno nelanimi yomi ar ceerno nde nawimi toon to Madina to alhamdulillahi rabbil alamina min gondi ɗon ko lebbi ɗiɗi kanko tigui jangguinannomi Baba Issa ina wiyanamo naam ina wiyanamo naam omo jangguinami kanko ceerno tuggude e damal ngal ɗo tamamuye ha jami office salati ceerno jangguinimi ɗum ceerno hankkadi taw fuɗɗi hankkadi yaade fokkiti yiiɗi yaade ɗanle muɗum ɗe wowi ɗannade ɗe o ittimi ɗon noon o waɗimi e juuɗe ceerno Tidiane Tahirou ceerno Tidiane Tahirou ne kadi jangguinimi ha jettimi Babul Jihadi e nder deftere ar-risala nde jottimi ɗon kanko ceerno Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala anhu foti o arti min gummi ɗon noon omo yaha Dakaru o nawarimi ha Tamba o hawri ɗon e ceerno Ahmad Tidiane Fass en ina gari jaɓɓade mo ɗon ɗum woni en 1969 on sanga noon o ittimi ɗon o wattimi e juuɗe ceerno Ahmad Tidiane Fass radiallahu taala anhu wa rahmatullahi aleyh on noon nde o wattatami ɗon ñande hen jamma mi yejjitani o wi ceerno ayi ɗo mbattuɗa Mouhamad Saïd e tokorama e juuɗam ɗo ko ɗone kadi mbattunoɗami e juuɗe ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu ha hande mi yejjitani nokku o Tamba to galle ceerno ɗon eyo ko ni noon min jeehi Fass alhamdulillah tawomi toon ceerno Ibnu Oumar noon kañum addi kam toon min gondi toon e ceerno Ibnu Oumar ha fodde ko Allah haaji kankone kadi o arti o ɗaccimi toon min keddimi toon ceerno Ibnu Oumar alhamdulillahi rabbil alamina kala ko rende tan o ko minen ndendi minen gondi suudu woturu miɗo joli to leeso am nan ɗon kanko e ceerno Abdoul Hayy leeso maɓɓe nan ɗon eɓe ɗon emin gondi ɗon kala ko o dañi wona longere wona warga wona sukara wona Nescafé wona comci fof o heññimi hen o nannimi hen ha o waɗimi tan ko kanko kam o moɗam tan ha gasi kanko ceerno Ibnu Oumar yo Allah yomo moƴƴere kala ko wonno e ko tampere o yiɗanani kam ɗum o jaɓata ko ni min gondi toon ɗin ɗon duuɓi mi woni toon duuɓi 9 Fass toon ummitimi toon ko en 76 ummitimi toon jaami noon Mauritanie lebbi jeeɗi ɗi gartumi hiya noon nde gartumi tan hankkadi gonmi e juuɗe ceerno haqqille o woni tan koye gueɗe tati gueɗel gotel ngel ko yamirore ceerno nde ko ɗum adi ko yamirore ceerno nde ɗum gardinmi fof saabu yamirore ceerno nde woni diine ma o ɗum woni julgol ma e waktuji ɗi jaagol ma wadifa
wondude e yimɓe ɓe wondude e dental ngal gondigal moƴƴal o wi e yiɗandemo yimɓe ɓe kanko ceerno ko noon o wino e yiɗandemo yimɓe ɓe ɗum woni gueɗel gadigel ngel gueɗel ɗimmel ngel ko himmirde e jangde duɗal alqur'ana ngal ha hande nan ɗo emin komin koccitino toon e defte ko kadi e bindi ko wayno hunde e lugha en e hunde e fiqhu en e hunde e nahwu en emin mbaɗa ɗum ha hande ɗo woni ɗo hitande fof emin jaaha emin toppito guese ɗe ne kadi emin gurtina guese ɗe ko ɗeɗo gueɗe tati gonno ko jamaka janggil duɗal ngal e guese ɗe ko hen min goni ha ɗo yahata ɗo ko hen min goni alhamdulillahi rabbil alamina wuro ngo kadi yaadi yeeso no moƴƴi wuro ngo ko hedde galleji 10 tan wonno hande ngo yeehi ha hedde galleji 200 pawɗi alhamdulillahi rabbil alamina min limi kadi muddoji amen koye ɗi min tawi joni no yaara e ujunnaje 3 e 100 jowo neɗɗo alhamdulillah ɗum ɗo fof ina woni e konngol gotol ina woni e tamande ceerno emin jettana ɗum Allah ceerno men radiyallahu taala anhu yo Allah yammo moƴƴere kanko e dendagal ɓe o wondunoɓe ala ko haali oɗo khalifa men hande lomtiɗo ceerno Ahmad Tidiane ceerno radiyallahu taala anhu o garɗini o yonni o ɓeydi ɗum o toppitima ha moƴƴi ala ko heddi hen hakke ko o woni neɗɗo moƴƴo ƴeewa hay gure ceerno ɗe o cincinoɗe o fewntiɗe o ɓeydi goɗɗe ɗe o ɓeydi ɗe fof nde wonno ko neɗɗo belɗo ko beltinowo ko malaɗo malnowo ɗum waɗi daiman gure ɗe o wiyata ko bushra si anani bushra tan ko weltare Allah ko welwi Allah ɗum woni Mouhammad Saïd ibn Sharif Al Hasan machallah ten kadi ko weltama te oɗo taarika labɗo kono kadi labaɗo machallah bandiraɓe cuhno andude ɗum kono kadi famde ɗum machallah weltama no fewi hande ko en aldi daga en yimɓe hakkude en no fewi e ceerno Alassane e ceerno Hatti Diane Fall machallah e ceerno ɗiɗum wat ceerno to jaam tan wonɗo jaam tan wonata ɗo machallah inchallah mawla ceerno Saydou bandiraɓe beltima joni sen jokki banggue no gonde wadde ni hande o jubbanani ceerno Amadou Ba wallahi bisimilla alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi ceerno Ahmad Sambalo mi meeɗima wiide kamɓe yimɓe ceerno ɓe ko kalten hen ko seeɗa nde wonno ko ganduɗen hen ko seeɗa eɗen jokki noon eɗen jokki bittugol ngol kono ɓeɗo ɓe fof fayde koɓe kaldanmi ɗo ɓe fof so wona ceerno Masus ɓeɗo ɓe fof koɓe mo jaami ha e nokku mum kaldumi e muɗum oɗo ceerno Mouhamadou Ba ko Ziguinchor kanko o daña ko 1937 kanko o jeeya ko baroɓe Jakel hakko kiloji 3 hakkude mum e Galoya à peu près jinnaɗo makko o lasne mum ko jongi an ɓuurimi andude وقد ترى مع الشيخ الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه ويدي ceerno men الحاج محمد سعيد ɗo baroɓe Jakel ɗo kanko jinnaɗo makko o wiyete ko Cheikh Oumar Ba o hawri ɗon e ceerno ɗo baroɓe Jakel ɗo holnde o hawri e makko ɗon ko hitande 1951 ɗum taw min miɗo yaara duuɓi 2 an ɗum ɓoyide ta'allama alqur'ana o jangi alqur'ana koɗo ceerno Hamdou Rabbi jinnaɗo mum o ceerno Hamdou Rabbi Madina Diaƴɓe ko ɗon o jangi alqur'ana ha o reeni alqur'ana o moƴƴini alqur'ana on sanga o fuɗɗi faade kay heydi o yetti to ceerno Ahmad Nene toon o fayi ko ɗon o jangi saria o jangi fiqh o jangi lugha o jangi ko heddi ko fof on sanga noon o feɗi o hucciti to Madina to ceerno nde wonno o yiidino e ceerno omo andi ko ceerno gollata ko o yii ko ceerno gollata ko yooɗimo welimo hawranimo ɗum waɗi o firani ceerno noon ittimo ɗon nawimo Ziguinchor toon noon wonno capital région Casamance hol hitande ko en 1960 ko nden hitande Sénégal heɓti indépendance o nawa toon eywa Allah waɗi noon dental ngal focciɗe on poccagol moƴƴol ngol gandanɗa hoorema addi ha ngol poccagol focci gure kewɗe takkinoɗe Ziguinchor kanje fof ɗe jowiti e dental ngal ɓe jaggiti e dental ngal ɓe ñemtini dental ngal haɓe gonti dental ngal
ɗum ma a faam ɗum joni ɓurno walludemo toon noon e sembindemo toon noon waddemo fandre toon tigi ko ɓeeɗo yimɓe jaatigui ceerno o witno ko ceerno ko Ahmad Bakolo ceerno Ahmad Bakolo lasli makko ko Gababe ko on min mbiɗa andimo te koɗo makko ɗo jippotonomi eyyi e kañum e Alhaji Hammadi Ceedel Sarr on lasli mum ko Kay Heydi e Boubou Diallo e Demba Ba lasli mabɓe ko Waali e ceerno Dawouda Ba lasli muɗum ko Guire Yoro Bocar ko ɗum waɗi noon dental ngal ɗon ene sembi ɗon no feewi tabarakallah dental ngal kadi ngal woni Bangaga ardinogal toon ko ceerno Samba Gueye lasli mum ko Kay Heydi Adiyan dental ngal nan ɗon almami mum ko ceerno Yettum Diop lasli mum ko Wending caggal on ko Ahmad Sarr lomti ɗum ɗon e dental he Bignona dental ngal nan ɗon almami mabɓe ko ceerno Dawouda lasli mum ko Demet caggal gonnoɗo ɗon on caggal makko goɗɗo Bumba on jeyano ko on wonno ɗon eɓe jogui alhamdoulillahi kamɓe juma Ziguinchor o juma mawɗo ene takki galle makko o kanko ceerno Modou Ba jaajendi juma o ko métre uji 26 juuteni mum ɗi ko métre uji 20 ɗi eyyi kanko noon ceerno Mouhamadou Ba giɗo ceerno coftuɗo moƴƴo laaɓɗo reedu ballannoɗo dental ngal ƴeew tan kamɓe ko noon Allah waɗi ɓe kanko e ceerno Aliou Bari eɓe nandi on sifa kala ko yowitino e laamu ngu gila e ko yowino e hôpital ji e ko yowitino e douane ji gendarmerie kanko omo wallanno hen julɓe ɓe no feewi omo ɗaccuno ɓiɓɓe noon Ahmad Tidiane Cheikh Oumar Aboubacry ceerno Hamme e Ousmane e Djibril e Mansour Alhaji Malik Yousuf Abdoul Momin Mouhamad Siradiou joni noon jurnata yimɓe ɓen ɗon o saaha ko wi ko mawɗo o Ahmada Tidiane wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Sharif machallah wettama sanne machallah ɓeydoɓe lemtuɗa ɗon ko Ziguinchor wondunoɓe ceerno Mouhamadou Ba Ziguinchor ɓe fof latino ko Fouta Fouta ko wen kewi toon ɗe machallah kabateɗi ceerno sen gaari ceerno Mazouz Mbalo wallahi alhamdulillah ceerno Mazouz Mbalo kañumne kadi tan ko gorko moƴƴo o wondanoma gila e to ceerno Alpha Ahmad Dila ko kamɓe gonduno ko neɗɗo gorko moƴƴo ko almudo laaɓɗo laɓɓinɗo kanko o daña ko 1905 to Saganaɓe Foroya ko toon o daña Guinée Bissau o wonduno ko e ceerno Alpha Ahmad Dila Diallo mo ganduɗa ko gandaɗo e dental he ko lolluɗo on kadi o wonduno ko e Sidil Haji Ali Thiam radiyallahu taala anhu o wondi e makko ɗon hitande o natti kanko ceerno Alpha Ahmad Dila omo ubba ɗon ɗo Madina Sidi Alhaji Ali kanko ɗon ceerno Mazouz ko on o wonduno on saga noon o wondi e ceerno Alhaji Mouhamad Saïd radiyallahu taala anhu o abbimo e fergo makko he to Madina Gounass e sakket hitande fergo ngo e nden ɗon hitande o wonno adan ko wuuro wiyetego Samba Sana ngon en takki maayo kooli ngo nde wonno noon o woni ɗon o yii alhaali diine o no lohiri ɗon no feewi o woyti ceerno joni de yo ceerno ƴeewanmo nokku goɗɗo to omo wawa sembinde diine makko e sunna makko e tijjaniya makko on saga ceerno wimo yo ar hankadi complètement o ara on saga ceerno siñcanimo wuro wiyetego Wadiatullahi ngo en 1952 ceerno siñcanimo ɗon o woni ɗon o wondi makko ɓe o wondi e maɓɓe gondugol moƴƴol diine o focci ɗon no feewi sunna o focci ɗon no feewi tijaniya o focci ɗon no feewi sembi no feewi e Allah waɗi Wadiatullahi e hoore mum nokku mum géographie o ina heeɓe to hirnangue wuro wiyetego Koundara e woni ko e less hayre mawde nde nden ina jiimi e wuro ngo ko woɗɗani no feewi e ga frontiére Sénégal ko nokku wiyeteɗo Badiar o
mi heɓino kabaru kanko mi joɗɗani e makko mi yiyanimo mi heɓino kabaru e makko abri kam ɗum ko ceerno Ahmad Tidiane Tahir o wi ceerno Azouz ina aranno to Sidil Hadji Hamad Saïd lewru fof koyɗe ummo wadi atullahi ara yiye ceerno ha ceerno ñande wotere wimo e ma Azouz am a foftata ko hankadi mbatta ɓoyde seeɗa holko o jaabi ceerno o jaabi ceerno o wi so tawi miɗo yiyama daiman so miɗo yiyama tan ko ɗon woni foftere am nde yitere am ñamre nde ina yiya ceerno Alpha Ahmad Dila ɗo maɗo yitere am nanre nde ina yiya Sidil Hadji Ali radiallahu taala anhu ɗo maɗo ɗo ɗum noon min miɗa haala mbimi ma al asaf emiɗa wondi e sunnu mi meeɗanimo yiide mi wondani e makko kono ɗiye ɗo ɗe gueɗe fof e ko wona ɗeɗo fof mi itti hen ko ɓuuri doole to ceerno Ahmad Tidiane Sadiqi ɓi ceerno Alpha Ahmad Dila o to Kunkande kañum haalnimmi ɗum kanko e ceerno Ahmad Tidiane Tahir mi juurimamo kadi ɗo gabri makko ɗo omo wondi ɗon e sehel makko musidɗo makko o ceerno Alaji Ibrahima Gueye eɓe goni ɗon e mo ganduɗa ceerno Ibrahima Gueye ma en garoy e kabaru mum so Allah haaji jewten ɗum on kadi ene jogui jokkore jaggore tiiɗɗe hakkude mabɓe hakkude makko e ceerno kanko ceerno Alaji Ibrahima Gueye ina andi ɗum kala ɓallinoɗo ceerno ceerno Azouz e hoore mum e ko kanko woni waali jinnaɗo makko o wiyete ko Boubacar Mbaalo kanko ɗon ceerno Azouz o natti ko wadi atullahi taw omo yaara e duuɓi makko he duuɓi 56 duuɓi 56 o yaari omo acci noon e ɓiɓɓe nayo omo accino ceerno Ahmad Dila on nana wuuri ha joni nan ɗo Kunkande ɗo omo ɗaccino ceerno Mouhamadou Siraji mo ganduɗa ko min e makko jangguiɗi to Fass to min e makko e ceerno Ibnu e ceerno Moustapha Ba en ko minen fof gonduno toon to Fass to e kanko no kadi on ɗon Siraji Azouz ko ganɗo ko jimowo no feewi yumma makko wiyete ko Yasin on Yasin jinnaɗo mum woni ceerno Alpha Ahmad Dila e hoore mum e o acci kadi Mouhamadou Sahir e Ali Bocar o ɗacci rewɓe noon ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo tan ko Tijjani Yetu mo ganduɗa wonno ko e juuɗe ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Sadiqi to Kunkande kaalaɗo joni o e Hajiratu mo ganduɗa wonni o ko e juuɗe Chérif Ibrahima Foroya e hitande nattugol makko ɗo lomti ɗon nokku makko o ko ceerno Mouhamadoul Bachir ɓi ceerno Alpha Ahmad Dila ko on lomtoyimo ɗon wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Sharif machallah gurdam ceerno mawɗo mbawɗo machallah waɗi fayida sanne addi kadi ko heewi machallah badda fof paami bertima sanne alhamdulillah ceerno Mamadou Sy alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Mouhammad Sy ko neɗɗo moƴƴo kañum kadi o daña ko 1933 wuro ngo wiyete ko Saye sa ƴeewi tan kanko e ceerno Aboudia Tawbat kamɓe fof ko ɓe wuro woto tan koye région Ɓoggue koye poste Ɓoggue takki Mauritanie jinnaɗo makko o wiyete ko Abdoullahi Mamadou ko o giɗo ceerno o wonno ko ɗoftinoɗo ceerno ko suuɗi e ko feeñi omo ɗofti ceerno e dendalngal ko ceerno yamirannomo e ko gorko deejnoɗo gorko kadi mo gandanɗa hoorema ne omo daiman ɗo jiiɗama fof omo deeƴi o heewano haala no feewi omo newani yimɓe ɓe fof e kala bawɗo wonde ha ñande wotere mi meeɗi e miɗo jooɗodi e sehel am musidɗo am goto on soyni omo ara o wi o de Chérif Ahmad Saïd o de ene nandi e ɓiɓɓe Sidil Hadji Ali radiallahu taala anhu mimi eyyi kono wona kamɓe de o yawa wadde o ko moƴƴo on neɗɗo am o wi musidɗo am o wini mi haalata inde makko eyyi omo jogui no neware yawtude miijo daiman min miɗo aranno to makko mi yewtude e makko kanko kadi daiman omo aranno ɗo daalo wiyete ɗo
o yewtide am geɗe tiiɗɗe no feewi ɗe ngannduɗaa kadi waawaka windata ko e kaytol min bindata ɗum e kaytol kanko ceerno Massi ko tigi noon jooni noon on ko noon o suuɗorino ko neɗɗo cuuɗinoɗo noon min jewtidanno ɗen jewte ɗe ngannduɗaa taw min mbawa ɗum winde e kayit jooni noon duttoɗen e ko gonnoɗen alhaali mum ko kanko o janngi alqur'ana koto ceerno Ahmad ceerno Ɓogge ko ɗonne kadi o reeni alqur'ana sa yinimo a sikkanno o renani a anda hunde wa atqanahu o moƴƴini kadi alqur'ana o itqanan jeyidan moƴƴingol moƴƴol porgol no feewi seedanimamo ɗum e kala neɗɗo ganndo o yiidi e Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala an en 1955 ɗon noon o feɗi e nder hitande nden ɗon o janngini alqur'ana ceerno waɗi mo yo o janngini alqur'ana to Cham nokku biyeteɗo Cham ɗa duuɓi 3 ceerno ittimo ɗo nawimo Abi Samwona duuɓi 5 ceerno ittimo ɗo nawimo Gulumbu duuɓi 6 on sanga noon dental no wiye ɗo Kansatan ɓen dartiri ceerno Almudo jannginowo tidinowo kollowo ceerno nawimo toon kadi o woni toon kadi ko duuɓi 6 biyetenoɗo Kekuta ko on wonno sababu e argol makko e nokku biyeteɗo Kansata on ɗum woni 1971 caggal ɗum kadi ceerno wahlitimo nawimo Taraw ay ɗum woni ko namdotoɗa joni Taraw o woni ɗon noon duuɓi 31 ɗum noon wonno sababu nawdemo toon to Taraw ko gorko worɓe ɗiɗo tiiɗɓe goyana wiye Alhaji Bakary o yana wiye Alhaji Molo kamɓe ko ɓen wonno sababu nawdemo toon dekete noon e nder haalam he a faami ko mbinumami o waɗofti ceerno ko yaltina laaɓi ala to o nawaka ala ko nawa kanko ne kadi ko o koolanoɗo ceerno o wonno no feewi ha woni boom ceerno radiallahu taala anu min mi seedima so tawi goɗɗum waɗi haala waɗi e duɗe he tan ceerno yadata ko e haala makko ko kanko wi kam ko kanko wonno nelaɗo neleteɗo posto courrier hakkude Abi Samwona e Madina Gounass hakkude ceerno Adama e Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala an wonde ceerno kanko wi kam ceerno Adama kañum wonno mawɗo jannginoɓe Qur'ana ceerno Mahmoudou Diop wonno mawɗo galle ceerno Abdoulaye Konté wonno ɗowowo golleyaji ɗi toon dawi ɗi e golleyaji gese ɗe ɗum noon kanko omo jogino sukaɓe kanko ceerno Mouhammad Sy o jogui Mouhammad Siraju o jogui Ahmad Tidiane omo jogui Cheikh Oumar o janggine kadi fiqhu e nahwu e gure ɗe ngannduɗaa ceerno ene lannomo toon ɗe ko toon tigi o waɗatno feere o ara o ƴefta darsuji makko Madina o rutto toon wuro ngo Taraw hakkude muɗum e Madina ko kiloji 43 ɗum woni ceerno Mouhammad Sy e tarih nattugol makko noon alhamdulillahi rabbil alamina ɓeɗo mofti ɗum kono mi tawnani ɗum mi windani ɗum ɗo ɗum ne kadi ceerno Ahmad Sambalo mi siftinma ma en garoy e ɗum sabu miɗo jogui ɗo agenda kewɗo mo ganduɗa hoorema nattuɓe Madina hewɓe nan toon kanko omo toon wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En tarifa nanama famama weltama sanne joni en tarifa wonno hande jigui dawoɓe machallah haajuji ne keewi en jaat ceerno Amadou Moussa wallahi ceerno Ahmadou Moussa Sy Gouba ceerno Ahmad Sambalo mbiɗa ɓuri sikkude Allah e ma yidde wittude ɓeɗo yimɓe moƴƴuɓe wonduɓe e ceerno kamɓe jaati ma barke maɓɓe ara e ma barke maɓɓe won e ma barke maɓɓe yaadu e ma kanko kadi ko neɗɗo moƴƴo no feewi o daña ko 1911 papare ko gorko ƴoƴɗo ko gorko tinniɗo ko gorko moƴƴo gorko kadi cembuɗo haqqille miijo eyyi masalan kanko kadi ne hewno ko o renno e qissaji e qasidaji mo yinno ceerno giggol laamgol
kono ko giggol keeringol eyi ɗum ganduɗa hoore ma jillani jilɓani tunwani oñaki e ɗum noon mbeɗa wiya gaay fala harabata fi dalik ɗum ɗo wonani ko ha kawese meɗen sabu kanko wonno mo jiidno yumma e baba o Bocar Moussa mawni ko mo ganduɗa ko kañum woni Bocar Moussa woni premiére pewnanɗo ceerno suudu to hoore fonde kanko kadi ƴoganno haylonde ceerno nde kanko Bocar Moussa e Ahmad Moussa koni so tawi wayi ni ene foti waade ni so wayi ni ene foti waade ni min mbaɗa aranno e makko hitande fof to galle makko to Gouba mi ƴefta e makko kanŋeji e hikmaji e qissaji e jewte ɗe ganduɗa ina ɓeyda almudo giggol mum to ceerno mum ha mi reeni e makko ko heewi e jimɗi arabiya e jimɗi pular fof kanko menno kam wiide heewi ko keɓal woni kaddi paɗal heewi ko paɗal woni kaddi keɓal o wi heɓa ga faɗa lahira ɗum ko paɗal faɗa ga heɓa lahira ɗum ko keɓal kanko jangguini wiɗi ɗum hani mi reeni ɗum mi reeni kasidaji makko pular e kasiji makko arab e jeeyano eko poɗɗen haalde wonde kanko ɓe ganduɗa ummodima e ceerno Kolda ɓe ari cincude Madina kadi ko e kanko ɓe gandu ko e mo jeeya e ɓe ganduɗa ceerno accino ɗum ɗo wuuro Hamdallahi ngo ganduɗa ngo eyyi ɗon o wonnoɗo Hamdallahi ɗon ceerno ina jeeya kanko arduno e ceerno accimo ɗon ɗo Hamdallahi ɗo omo renno ko heewi e qissaji moƴƴi e kabaruji diine e kabaruji sariya e kabaruji ñawoje e kabaruji lurde so waɗino holno ɗum foti safrirede e ndew ɗum ɗo fof ko neɗɗo muñnoɗo neɗɗo jondiniɗo kanko seeɗa ina yonimo e ga ko heewi o meeɗa woytade hay goto kala ko gandanɗa hoore ma ina heɓa mo e musibaji e tampereji e gueɗe aduna e fiyakuji ɗi o meeɗa ɗum woytade e neɗɗo kanko ko noon ceerno Ahmad Allah wannomo ɗum woni Ahmadou Moussa e alhamdulillahi alhamdu o acci sukaɓe ɓen ina pilti galle o ina dartina alqur'ana ɓe kuɓɓitude alqur'ana jemma e ñalawma kanko ceerno Ahmad Moussa ko ni woni kabaru makko o natti ko ñalawma jeeɗiɗi Zulqadati e kadi hawrno ko 4 octobre 2011 taw omo joguino e gurdam makko duuɓi makko ɗi pawi e temedere wota yijid kanko e Aliou Sare Yero en e Abdourahmane Gangue ko e yimɓe arnoɓe e ceerno ɓe ko e sakkitiɓe kadi mayde Aliou Sare Yero ma en garo e gurdam muɗum wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ما شاء الله كم تلفو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كم تلفو إنجر كلومبو مطور كنتم يارنا محمد سيدي الحمد لله رب العالمين salmini maɗon no moƴƴi ceerno Mouhammad Sidi Wat ko neɗɗo moƴƴo kañum kadi o natti tawi omo yaara e duuɓi 60 lasli makko ko Donnayi o yiidi e Sidi El Hadji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu e ceerno men ceerno Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu to Kolda an ɗum ɓooyide gila toon o yiidi e maɓɓe caggal noon o ruttima Fuuta o wonani toon ko foti duuɓi 2 ha o felliti e juurade ceerno o ara juurade ɗum ga Madina Gaye e nden noon on ziyara nde o ari ga Madina Gaye tawi omo ardi e 50 almudo janngowo Qur'ana nde wonno o janggi alqur'ana o reeni alqur'ana o moƴƴini alqur'ana o moɗi ɗum eyi on saga noon nde yetti o yii ceerno o felliti ferde kisa ceerno wi bisimillah ceerno nayimo to Misra Gouba ɗon premiére on sanga ceerno noddi dendagal almuɓe ɓe ñande hen o wiɓe kala jinnoɗo hande mi duwano ɗum mi yaafo ɗum waɗoya galle mum miɗo waɗa ɗum ɗo joni min Alhaji Mouhammad Saïd min Mouhammad Saïd
so wona go ɗiɗo ɗon ɓen kam mi yaafaki ɓe hol on ceerno Mouhammad Sidi e ceerno Oumar Alpha o ɓeɗo ɗo kam ɓeɗo wona ɓen ko onon heddiɓe ɓe ko ni alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ittima ɗon nawi mo to Gulumbu o itti ɗon o oto o yahi toon kanko ceerno o jolnimo o yaadi e makko e nokkuji ɓattiɗi Gulumbu ɗi gure ɗe fof o wiɓe so tawi tan on jii o on jii kam kala noon jiɗɗo yiidemi yo yiimo tan yo darmo kanko ni ceerno Mouhammad Sidi wonirno kanko lasli makko ko Donnayi si a laari a ƴeewi qissa o a tawat kanko e ceerno Mahmoudou Diobel kamɓe gommodi wuro woto omo ɗacci sukaɓe nayo Mouhammad Siraju ceerno Ahmad Baro ceerno Hamme Maymouna Baro enen Mariam Seydi e Dede gorgol ɗum woni Fatima ceerno Baro kadi ene jogui sukaɓe mum Ibnu Omar e Saïdou e Tidjani e Yummo Aïcha e Mayram Seydi e nen Dieynaba e Safiyatu e Hawa wa ceerno Mouhamadoul Hadi o Maymouna Baro ceerno Siradio ne kadi ene jogui ceerno Mouhammad Sidi e ceerno Tidjani e Fatimata e Khadijatu e Aïchata Touré ceerno Hamme kañum ne ene jogui Mouhammad Siradio e ceerno Mouhammad Sidi e ceerno Bocar Ly e Mouhammad Lamine e ceerno Ahmadou Baro e Abdoullahi ceerno Mouhammad Sidi noon ene wonduno e musidɗo makko giɗo makko funere makko tampide makko ceerno Dawouda Sy lasli mum ko Neere on kadi eɗen poti arde e gurdam mum eyyi kanko ɗon ceerno Mouhammad Sidi wonduno ko e ceerno Massidi ceerno Dawouda Sy wonduno ko e ceerno Massidi daiman tawi ina jeeya e makko kanko ceerno Massidi Dawouda Tall e ceerno Ahmad Ndiaye gonɗo e Ñawlen o eyi wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sen tarifu machallah weltare mawde machallah heɓama kadi oɗo kadi ñalawma tarkal machallah ceerno tarifu sen jii Tamba ceerno Hamidou Dia alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Hamidou Dia kañumne kadi ko neɗɗo mawɗo lasdi makko ko Sinthiou Dañƴe Sinthiou Dañƴe ɗe hakkude Daara Halayɓe e Demet e woni ko e Fongo Maayo he kanko ne ko ɗo daña ko 1914 ɗon ɗo nokku ɗo jaati o jangi Alqur'ana e juuɗe bam makko Alpha Alhasan ha o ƴoƴi ha o waawi on sanga o ummi ɗon ɗo bam makko ɗo wi ɓeydo gandal e gure goɗɗe o yehi ɗon nokku ne wiye Janjoli ɗonne kadi o jokki ɗon allol makko jokki ɗon jamgol makko e fannuji makko o timmini allol makko ngal e moƴƴingol ngol e ɓargal ngal fof to ceerno Ibrahima lasle mum ko Jowol kono noon taw on sanga hoɗi ko Mbuun to Mbuun to o tawoymo ganduɗa lasle muɗum ko Jowol on sanga caggal ɗum ɗo o reɗini ko heewi almuɓɓe woni hankkadi omo jangina omo famna omo findina ha o yehi Kanel o jangi Sharia to ceerno Alpha Ibrahima Kanel radiyallahu taala an on sanga noon o ɗanni Gambi nde o ɗanni Gambi noon o hawri ɗon e Sidi El Hadj Mouhammad Boun Saïd radiyallahu taala an nokku biyeteɗo Garawol ayi sa ƴeewi ceerno daiman ina hawrannoɗo Gambi ɗon e yimɓe muɗum tigui ko ɗon hawri e ceerno Bassirou Sall en ko ɗon hawri e Sharif Alassane en on sanga o wondi noon ɗon e ceerno o ñallidi ɗon e ceerno ɗo Garawol ɗo ha kikiɗe noon ɓe duusi ceerno ko giɗo ceerno ko laaɓanɗo ceerno nde ɓe duusi ceerno ha ɓe jalti wuro ngo taw ceerno no waɗɗi puccu ngu ina sinka sinkugol joɗgol ceerno El Hadj Ahmad Saïd taw ne jogui tengade o dari omo daara ceerno ha puccu yehi majji ɗon noon guite makko beddi gonɗi o woyi kanko ceerno Hamidou guite makko ɗe goyi gaddi gonɗi no feewi on sanga o yimmi kadi o juuroyi ceerno to Madina nde o juuroyi ɗon ceerno wimo yonti hankkadi ɗo ngara ñande dusatami ha guite ma beddi gonɗi ko ɗum ɗo wonno ɗin ɗon gonɗi ko gonɗi weltare
mami nawe kadi to cikkuɗa to koni noon nde o ari o wi o firi ha gasi ceerno wi oto o yo nawtu bagage makko ha Tamba waɗimo Tamba yo wallude ceerno Bocar Hassane ɗum wonno ko 1957 sa ƴeewi 57 nden hitande Fass Guna Sinthiou ko nden hitande Aynamade Sinthiou eyyi nde wonno hitande ari noon 2010 aywa quartier maɓɓe o ɗon Tamba ɗon ɓe ɗaɓɓi ɗon wadde juma ceerno men oɗo Sidil Haji Ahmed Tidiane Ba radiyallahu taala anhu yamirimo yo waɗ ɗon juma o yamiri ceerno Ahmad Ammar yo yah so yeehi noon kanko yo uddit ɗum kanko e ceerno Hamidou hoore mum yo uddit juma o koni kanko ceerno Hamidou o udditi juma o natti 2020 taw ɗum hawrno ko 2 Shawwal tawi duuɓi makko ɗi ina jaara e duuɓi 100 e duuɓi 7 duuɓi miɗa andimo ko neɗɗo deeƴɗo neɗɗo mo ganduɗa kadi belɗo wondude wala haala ƴeew noon ceerno Ahmad Sambalo nde o nattata nde taw hay hunde ustake e makko wona ñiiƴe wona guite wona e to miijo garɗo fof omo andi omo faami ɗum eyyi o ɗacci kadi sukaɓe koɗiɗo tan o ɗaccuno Ahmad Tidiane on dañano ko 1958 o natti caggal lebbi 6 tan wuuri natti o ɗacci Mouhammad Siraju on daña ko 1960 sa ƴeewi a yiiɓe goɗɗodiri kono ayi o Mouhammad Siraju mo ɗacci ɗo ɗum hawruno ko 1960 mbimami e nden hitande Sénégal heeɓi indépendance ɗum hawruno ko 21 avril Mouhammad Siraju oɗo noon jagui Allah waɗi ɗum ɓesgu ko dañano ko fof Allah arti ɗum e Mouhammad Siraju o dañi hen Fatimata e Ahmad Tidiane on kadi rutti o dañi ceerno Hamidou o iniri ɗum bam makko o dañi Maymouna o dañi Sadou o dañi Idrissa e ceerno Bocar e ceerno Cheikh Alpha e ceerno Abdoul Aziz e Jariyata e Rahmatullahi e Hurayratu ɓeɗo jiidi yumma o dañi Khadijatu e Aïchata Touré e Ruqayyatu e ceerno Ahmadou Baro e Abdoullahi e Ibrahima Belli e Habibatu ɓeɗo kadi min kadi jiidi yumma o dañi kadi Alpha e Aminatu e Hawwa e Isa ɓeɗo jadi jiidi yumma ayi ko ceerno o e dañano e ɓesgu ko oɗo Allah hakki ɗum e ɓesgu oɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu warahmatullahi wabarakatuh ceerno Sharifou machallah mi jafuma tampere nde tardement o sikkuɗen e yewto men hannde ko ceerno Mouhamadou Lamine Sy wallahi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Mouhamadou Lamine Sy Conakry kanko kadi ko o daña ko 1936 Dabbe o nehi koto Mboolo Ali Sidi sera hoore Fonde o jangi ɗon alqur'ana ha o reeni o moƴƴini ɗum ha o ɓaari on saga noon ummi ɗon o fayi kay heedi o yehi to ceerno Mouhammad Bocar ko toon noon o jangi gande keddiɗe ɗe ha o wayni on ɗon o ɗanni o yehi Freetown Sierra Leone ene wonno noon Allah ko kañum hoddirta e hoddiri ceerno makko o kadi ɗanni hedde toon ari ha Conakry o nani on ara Conakry o ummi Freetown o ari jaɓɓade ɗum nde ɓe kawri nde ceerno makko o wimo a wayninomi to minenne miɗo waynoma ɗo ɗum woni a sakket ɓaynodirgol maɓɓe ɗum woni sakket maɓɓe waynodirgol kanko ceerno Mouhamadou Lamine Sy ko gorko tedduɗo ko gorko coftuɗo ko gorko jiɗɗo ceerno no feewi ko gonɗuɗo kadi e dendagal konnguɗi makko e golleyaji maɓɓe coftanɗo yamirore ƴoƴƴo jambar omo jogui qissa boom hakkude makko e président Guinée gadiɗo o Ahmed Sékou Touré qissa bannoɗo ɗon ɗum ɗon ko jambar tan wawata ɗo rewde e neɗɗo on wimo wallahi a bettanimi sa wayano ni mi andanno wona ko mbiɗa ko mani Alhaji Massaydou lomtiɗa ɗo ko wona gonga sabu min mi golli Tamba miɗa andi Alhaji Massaydou ko nde ko kalɗa ɗo ko wallahi haali gonga ya lawol ma ɓe ko nafigueɓe
qissa makko o on ɗon nan ɗon no juuti e ɗum ɗo ne kadi so tawi tindini hunde tindini wonde ko peewal makko e kulol makko Allah e yiddemo ceerno makko e wasde hulde hay goto o andodiri e ceerno radiallahu taala anhu en 1954 to Dakar nene makko noon ko Dieynaba wiyete lasle mum ko Yirlaɓe kanko jinnaɗo makko ko Bosoya o feri o wondi e Yirlaɓe o wondi e mabɓe on sanga noon nde o yi ceerno tan o ferani ceerno kulliyan o ferani ceerno ɗum nde o ferante ceerno ni ko 1963 on sanga o woni koye hoolaɓe ceerno o jeeya koye soppoɓe kadi laaɓe ɗi so tawi Daka ari nde wonno o yi Daka tan o wi Daka luttatamo ko ni noon ceerno yamirimo yo o won Conakry woni en kadi omo soppa laaɓe ɗi so ari Daka o wona ɗon lebbi 3 walla lebbi 4 tawa omo ɗo Madina ha ñande wotere ceerno wimo ya Mouhammad Lamine an ceerno Mouhammad Lamine miɗo gollodira e yimɓe hewɓe no fewi kono miɗo yiya ɓe gartata so tawi ɓe jeehi so wona an ko ni noon woni kanko omo yaha hakkude Madina e Conakry ha Allah waɗi ceerno hokkimo nokku ɗo Madina ɗon o mahi ɗon galle moƴƴo min e hooram mi yeehi ha e galle he mi tawimo ɗon mi tawi ɗon kadi ɓiɓɓe makko kanko ne kadi alhamdulillahi rabbil alamina ko ni Allah wanno sifa makko omo jogui sukaɓe mo ɗacci sukaɓe wiyeteɗo Ahmad Tijani on won ɗon hande omo jogui Mouhamadou Siraj omo jogui Cheikh Omar Mouhamadoul Mansour e Abdoul Aziz e Lamine wal Amin e Omar e Dawouda ɓiɓɓe rewɓe o ɗacci ko Yasin e Zeynab e Mariam wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo min sonno ƴettande ɗo e wuuro men Darou Sayfaɓe oɗo men ñalawma alet e hawre sappo lewru mai taw ñaɗi e nogas e jeegom bandiraɓe kala beltanama sanne on jettama on jatan ceerno nan ɗo alhamdulillahi alamin kala ko cukaɗen e tarihaji ɓe ganduɗa wurnoɓe ceerno hanne Seydou alhamdulillahi alamin omo jogui omo roɓiɗi ɗum ala mo moftan sona dental ala mo moftan sona julɓe wadde ɗum ɗo so dañama tappede watte defte naftore ɗum tan ma wondude alhamdulillah seedaji Allah jarama jaar ceerno Sharif alhamdulillah rabbil alamin ma sha Allah fatiha wa salatul fatiha barke ceerno men radiyallahu taala anhu a'udhu billahi alhamdulillahi rabbil alamin ya Allah jaɓalen